ɗi ciftorten kadi nene ko sohluno ko waɗa ko sabu Adama Samba Dadi wiyatno o Djiby onon arduɓe leñol ngol onon arduɓe leñol ngol onon jogiiɓe leñol ngol on mahi jumaji jamaji a galleji mbadde hen wadde téléji e radio ji kaalen hen ɗemgal men kolliren hen seerenɓe men nalankoɓe men e jamiyankoɓe meɗen gurnen hen kopti men donaɗi men e gowaɗi meɗen ganden kat ɗemɗe koko ñamandirta ganden kat cuklen ñamboytu koko hollateno ganden kat cuklen koko yiyatno ede tala ko nanetake yiyetake ronetake wattidat majja maaya natta bandiraɓe ballodiren e salaji hayɗe Allah wotano piccal e juggal yo Allah wurnu ngal ɗemgal yo Allah wurnu ngal ɗemgal yo Allah wurnu ngal ɗemgal nusku usto kala ettoɗo saynude ngal yo Allah wurnu ngal ɗemgal nusku usto kala nanowo ngal jeebiɗo ngal minen étudiant ji gonɗi université Cheikh Anta Diop dardima e mawɓe leñol ngol dardima e yontaɓe leñol ngol ngam salade yaware ngol ɗo leñol kala ko ɗum namni hay so tawi yo ƴiƴam ruf ko mandimago heddo gande noon bandiraɓe ɗum ɗo fof haade men ɗum wawat ko manden nden sabu la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim jomira subhanahu wa ta'ala homen siftina nder alquran o wi inna allaha na Allah la yughayyiru o waylata ma bi qawmin ko woni e leñol hatta yughayyiru ha wayla ma bi qalbin ko woni e nder ɓerɗe mumen firti noon ɗum firta